Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hawɗo mboro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fof baniman Debba Aissata Ndiaye hande noon Baba Moussa Nia ala ɗo kono mun jimo ɗo ko ɓoyani seeɗa so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon ko addande on tan hande ko ɓuuri tengtude no wiyete ni ko fandu almudo kono noon banggue dawrugol kam ma ƴewtide hen no fewi e nder jaydeli meɗen e oɗo subaka alhamisa hande ɗum ɗon noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV en mbatta sono arde tan e uddide e jaydeli meɗen jaydel ɗi noon hande udditi ɗum ko jayde gendire Le Soleil jayde Le Soleil noon hande ari tan koko ganduɗa ko kañum woni leyɗele ɗe no ɓe mbatta haaɓe gona gotum ɗum ɗon noon ɓurde yannude tan gandal ma e ngal ɗon banggal ɗum ɗon ne kamɓe jayde Le Soleil ɓe mbi tan ha joni ɗum ɗo ganduɗa woni Sénégal kañum tan signini hakkude mum Mauritanie Gambie e Guinée e ko fayi tan e ko ganduɗa ko kañum woni e banggal diƴƴe ɗe saabu ina anda noon ina heewi haala so awoɓe meɗen ummima ɗo e leydi ndi jeehi toon to jettima e diƴƴe Guinée walla mbiyen e maaje Mauritanie heewi nangguede ɗum ɗon noon mataw tan wonko cifodiral dañgal e hakkude mabɓe ha ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yette ina yonne toon to diwan mo Casamance noon kanko gardiɗo leydi ndi o wi tan ko mawo yaɓɓe ɗiɗon banggueji koyɗe makko e ko ɓoyani seeɗa ɗum ɗon woni koye jayde Le Soleil caggal jayde Le Soleil gareten koye jayde quotidien Le Quotidien jayde quotidien Le Quotidien noon kañum koye dawrugol ari woni tan hakkude Bamba Fall e mo ganduɗa kanko woni Khalifa Ababacar Sall mataw tan ɓe jiitodiri saabu kanko Bamba Fall o yiiɗi ha joni ko ƴamde tan mairie mo ganduɗa kañum woni mo jooɗino woni mairie mo Médina ha joni tan kanko Khalifa Sall noon o yiiɗi ko heɓtude walla tan tettude walla jottade yeeso Dakar caggal nde ganduɗa kanko wonno gardiɗo Dakar kono noon ha joni ko ɗum o yiiɗi heftude ko ganduɗa ina yiiɗi ruttinede lawol woni frontiére hakkude Sénégal e Guinée uddite ɗum ɗon noon koye yidde mo ganduɗa kanko woni colonel Doumbouya mo ganduɗa ɗo joni kanko jooɗi toon to Guinée wiide makko tan mo yiiɗi frontiére uji ɗi uddite hakkude Sénégal e Guinée Bissau walla mbiyen Guinée Conakry jaafoɗon jayde L'Observateur jayde L'Observateur noon son ƴeewi mon ƴewtido hen ɗum ko ganduɗa woni natal gardiɗo leydi ndi ko wiide tan ɗo joni oɗo saaha ɗo joni ɓe ganduɗa kamɓe goni lulliɓe aɓe darani kay tottirde walla mbiyen wadde déposé ɗum ko ganduɗa ko kañum woni liste uji mabɓe faade élection locale uji ɗi ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yette ka maɓe nanne walla maɓe tottir hande janggo e aljuma o noon wona ko ganduɗa maɓe ma yewtide hen ƴeewe holno watte ha wooda jaɓaɗi eɗi jaɓaka ha joni kay ko jaɓaka ko e nder jayde L'Observateur woni yete wiyede debbo wonde bigami noon woni dañde worɓe ɗiɗo ɗum ɗon noon ala fof ko jaɓi ɗum ala diine kadi jaɓɗo ɗum ɗon noon wiya ina ƴewtida tan ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbaɗi hen noon losko yañgo kamɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni jayde L'Observateur sen gummima e L'Observateur ko jayde L'As jantoyten jayde L'As noon Diadji Condé kanko noon ɗo joni plainte uji goɗɗi tan garti kadi pawe dow hoore makko faade tan ɗum ko ganduɗa kañum woni passeport diplomatique oɗo saaha hewɓe nawama hen indeli kewɗi nanama hen ɗum noon ina fadano no fewi no ɗo indeli kewɗi nanete walla fadete tan eko wayni ɗum ɗon noon saabi tan kanko Diadji Condé plainte uji goɗɗi gari pawi may hoore makko kanko Macky Sall noon gardiɗo leydi ndi ɓe mbi tan ko mawo noddu réunion présidentielle gam tan ɓe ƴeewa no ɓe mbatta e nder leydi ndi kono kadi ha joni ɓe garti e coronavirus eno ustorini e nder leydi ndi ko ñagade Allah tan ustade corona kam yataw koko jokkata ha yaaha holla en caggal ɗum ɗo noon garen tan e ɓe ganduɗa kamɓe goni jayde enquête koɓe loski
e oɗo subaka alhamisa hande ko wiide tan rapatriement woni artirde ɓe ganda kamɓe goni sankiɓe ɓe to caggal leydi woni ko ganda aɓe daña hen tampere no fewi kono noon ministére mo affaire étranger kamɓe noon konngudi mabɓe nde ɓe udditi ɗum nde ɓe gari hen kamɓe konngudi mabɓe ɓe mbi tan ko tolne balɗe 2 ha balɗe 3 fof ne waɗa ɓe ganduɗa ine guitte caggal leydi tawa ko wasɓe pittali mumen gartire ɗo e leydi meɗen Sénégal saabu tan ene jogui ko tolne koppareje ganduɗa ko ɗum tan tagui ɗum joɗade ɗon ɗen koppareje noon ma tolno e 450 million ngaji ɗi ganduɗa ete koko joƴƴina tan gam artirde koruji mana sankiɓe to caggal leydi ɗum ɗon noon ha joni tan gahene direct news noon kañum wi tan ko Senghor kañum haala mum wonno e wiide mum Dakar ma ñalawma ar wayano paari ni kono noon ɓe mbi ko ɗum ɗon ko ganduɗa wonno ko koyɗol e Léopold Sédar Senghor ka yiyaka ha joni walla mbiyen ko koygol majjugol saabu yete ha joni Dakar wawa wadde feere ha waya walla ha yettoɗo faɗetenoɗo ɓaɗaki ni paari sakane yettoɗon ha joni tan kanko gardiɗo leydi ndi o haali noon e ko ganduɗa ko kañum woni dartade walla daranade tan no coronavirus yaltiri leydi ndi ha laaɓa ceer nane nder direct news ha joni caggal direct news garen e jayde Les Échos noon wi tan ko lebbi 5 ɗi ganduɗa yete avocat ji e ɓe ganduɗa kamɓe goni kiliyaneɓe mabɓe aɓenne tan daña tampere e ɗo ɗo ganduɗa kañum woni banggal hebde walla mbiyen e banggal dañde no yimɓe mabɓe yette mbaɗira juge ɗum noon ko saabi ɗum woni doyen des juges woni poɗɗo arditade ɗum ko ganduɗa kañum woni tan kañum woni tribunal o wawa wadde feere ha dañe ha joni ɗum ɗon namdal ngal woni holko saabi ɓe joodi ko foti ni wawa dañede gardiɗo tribunal o walla juge uji ha jugement ji mbawa dañde walla ko mbiyeten ɓeɗo wawa layanede ɗum ɗon noon saabi kamɓe ɗo joni aɓeni gonde jakede ha joni tan omo ganduɗa kanko woni gardiɗo leydi ndi ɓe ummiɓe walla mbiyen sankino e batole Joola wasnoɓe hen pittali mumen mataw tan o waɗiɓe rendre hommage kanko omo ganduɗa kanko woni président Macky Sall saabu tan ine anda ñalawma wo koko hawruno tan e ñalawma maggal mataw ko ɗum saabi ni dille kewɗe ƴewaka ɗum noon koye nder jayde Les Échos tawete caggal Les Échos gareten koye jayde libération noon ari tan koye ɗum ko ganduɗa kañum woni procès fictif walla mbiyen tan ko ganduɗa yete ko procès mo ganduɗa rewnaka lawol woni tan procès mo ganduɗa woni Abdou Fall kanko noon o wiyano tan ko janɗo e cukalel dewel mo ngel ganduɗa ko mineur duuɓi mum ala ɗo o tolni ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete kanko Amadou Diagne ɓe mbi tan ɗum ko ganduɗa kañum woni goppugol makko rewane lawol ha saabi kamɓe jinnaɓe ngel ɗo cukalel ɓe mbi ko wayni ɓe jaɓata ɗum hay lawol gotol ɗum ɗon noon ma tawe tan e nder jayde libération e losko yañgo ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum hen caggal ɗum ko jayndeli meɗen en guddirtu jayde stade noon kañum tan ina anda Barcelone hanki koko liɓa ɗum ɗon noon ko Lisbonne liɓa e yesso Lisbonne ɗum ɗon noon woni namdal manggal holko saabi ɗum beele koko oɗo mo ganduɗa kanko woni Messi ummi toon walla saabu hanki darde mabɓe ana manki no fewi e nder match o ɗum ɗon noon jayde nde arti hen caggal ɗum ne Europa League ha joni Crépin Diatta kamɓe noon mataw tan aɓe foti huccidde Sociedad ɓe ganduɗa yete wiya Dieng contre Mbaye Diagne ɗum ko ganduɗa woni nani konngudi gonde jayde stade ha joni ma tawe hen konngudi Augustin Senghor e wiide tan maɓe jokkan Aliou Cissé ha duuɓi 2 goɗɗi kono noon ɓe kalde makko so jiiɗi andude noon haaluji ganduɗa o haali faye e koɓe konngudi ɓe cuuti fanude o mo ganduɗa kanko woni Aliou Cissé koye jayde stade tawaton ɗum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko ɗum uddata roɓɓindu jaydeli meɗen oɗo subaka alhamisa hande
ɗum noon en mbatta sono arde banggal meɗen gueɗe rendo noon e oɗo subaka hande arata tan koko ganduɗa yette ɓe ganduɗa kamɓe goni sénégalais ji wonɓe caggal leydi ɓe aɓe yette guura ɗum ɗon noon e wiide mabɓe tan e jayde enquête losko waɗi hen ko eɓe kaɓa caɗele gam artirde yette mayɓe mabɓe e saaha foof ɗum ɗon noon en ƴeewi ko way noon ene heewi goytali ɗi ene heewi saaha foof waytede won hen ɓe ganduɗa ena sanko ko ɓooyi kono noon lijjidde kayitaji walla hay hebde koppareje gam noɓe mbaɗi haaɓe gartiri ɓe ina heewi dañde caɗele ɓe ɓooyi noon waytade ɗum kamɓe ministére des affaires étrangères noon kamɓe ngal ɗon banggal ɓe mbi tan ko ina jogui koppareje ganduɗa waɗa tan fawa joƴƴinira ɗon tan ko wallidde ɓe ganduɗa ko yiɗɓe artirde mayɓe mumen kono noon ƴewtinda ko saaha foof aɓe kewi wadde kettuji e nder mabɓe beele ɗeɗon koppareje ina hutore walla holno hutorte mataw ɗum ɗon ne ma ande saabu hewɓe mabɓe so cankima toon hande wiyetake yelade walla ko way noon kono noon ma namnade mballudi goto fo wiya gaare jaltinen ɗum ɗo e ɗum ɗo saabu kaari sankima ne foti ruttinede Sénégal ɗeɗon koppareje ne ko holto nannete e holɗin kayitaji lijjitte ha namno kadi ɗiɗon kayitaji ɗum ɗon ne kadi ko namdal ganduɗa mataw yete wonɓe caggal leydi ɓe e commentaire uji maɓe gaddanen hen wone hen gueɗe ɗum ɗon noon ha joni tan ɗiɗon goƴali ko goƴali yaltuɓe leydi ndi kono noon wawi walliddeɓe hen kadi koɓe ko guilay ɗo e leydi ndi ha fayi caggal leydi tawde caggal leydi aɓe jogui toon amin jogui toon ambassade mo ganduɗa yete ko kañum joɗani toon sénégalais ji wonɓe toon ɓe ɗum ɗon noon ɗiɗon goƴali tawde oɗon ambassade walla mbiyen ministére des affaires étrangères hay so tawi koppareji ɗon woni ene jokkodira e ambassade o saabu ko kayitaji kewɗi ko toon lijjitte ha tengti yetto e juuɗe ɓe ganduɗa kamɓe goni ministére des affaires étrangères e koppareji ganduɗa tolnima e 4 millions e 50 ɗum ɗon ne ne foti no fewi hande darede lernede e haalede ɗiɗon koppareje holno yarata kono kadi lernude ha leera so neɗɗo wasi fittandu muɗum kadi o holno waɗante ha yawa artude juuɗe ɓesgu muɗum kadi wirne ɗo ganduɗa ko kañum woni leydi muɗum wawa foftade no hannirta ni ɓuuri neɗɗo saaha foof so sankima caggal leydi ma won tawi lijjidde kayitaji lijjidde kalis lijjidde goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa yete tagata tan ko cankiɗo o mofte tene anda Europe wona Sénégal kono Europe wona Afrique Europe e Amérique e banggue goɗɗo e goɗɗo noon ko fo ndendinmi caggal leydi fof haalete oɗo saaha saabu yete ina ƴewtinda kako wona Amérique ko wona Europe ko wona banggue ɗo e nder leydi ɗo e Afrique walla mbimi e nder leydi ɗo e diwan mo Afrique ina ƴewtinda so neɗɗo yalti leydi muɗum tan woni ko caggal leydi hay ko way noon ne ɗeɗon banggueji caɗele ina ƴewtinde hen gam no neɗɗo o waɗe ha artire e juuɗe ɓesgu muɗum wawa wirnede sara ɓesgu muɗum saaha foof tawa ɓesgu muɗum ina yaaha yendade muɗum wawa fittude wawa ñaganade jaaɗowo ɗum ɗon noon bandiraɓe mataw tan ma ɓuur daranede ma ɓuur ɓe jewtida koye mabɓe gam tan ɓe mbawa daranade yaltuɓe nder leydi ɓe saabu yaltuɓe nder leydi meɗen Sénégal jeeya ko to goni to kono koye nder leydi meɗen jeeya ha joni saabu jeehi ko liggade way tan kono pina gummoɗa galle ma dawa ɗo ɗo ganduɗa kañum woni Pindi TV gara wadde liggey ma tawde kamɓene koɓe yaaɓe liggoyade so hunde heeɓiɓe toon haaɓe mbasi pittali mabɓe yoɓe mbat feere no ɓe gartirira tawa woni hen gueɗe won hen caɗele tawataɓe hen bandiraɓe koye ɗi kongueɗi guddeten Robintou Diaydeli meɗen hande oɗo subaka on ji noon mi yewama no fewi e plateau o ko tottude won aadi tan janggo so Allahu lamdo jaaɓi banimon Debba Aissata Ndiaye wonno heɗanno ene banggal caméra o ko Amadou Touré e wondude Ndeye Fatou Massali.